salminde e juraade wondo ko besngu hordolde besngu taaga almuɓe toon e baaɗiraaɓe e miñiraaɓe heɓlotonooɓe hitaande fof ene njiɗi arde ziara ko hikka allah ñaawi en dañaani yiɗirde noon to tantoto sabu keewal jamaanu o ko ñaagono allah so yimɓe dañi ɗum yo jettir ɗum allah nde wonnoon areteno yaawa yindireede kono noon so heewi ko badgol allah so ɓuri ɗoon ko badgol allah hay gooto annda ɗum annda to ɗum haɗa nde wonnoon ko allah anndi fuɗɗoode nde kanko anndi wottoode nde nde wonnoon fuɗɗoode nde ko an allah hakkunde o ko allah wattande o kadi ko allah yettoode woddini allah jabbuɗaa koye felaniraaɗo allah sallallahu alayhi wa sallam hamin ngari juuraademo sabi allah hamin ngari yettandema.